ورتل القرآن ترتيلا. Te njanngaa Qur'aana e deggondiral, seesa tawa ina laaɓti. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها، ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها، وكان الله على كل شيء مقيتا. Kala mo tefni, walliti tefnogol moƴƴol, ma o heɓ heen geɗal. E kadi ne, kala mo tefni, walliti tefnogol bonngol, ma o heɓ heen donngal. E Allah ko joom kattanɗe dow kala huunde. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها، إن الله كان على كل شيء حسيبا. E so on calminiraama salminaandu, calmitoroɗee ɓurndu ɗum moƴƴude, walla ndutton ndu. Tigi ne, Allah ko tonngoowo kala huunde. الله لا إله إلا هو، ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه، ومن أصدق من الله حديثا. Allah, deweteeɗo alaa so wonaa kanko. Omo fayi reentinoyde on to ñalngu darnge. Sikki alaa e maggu. Te holi ɓurɗo Allah gooŋɗude njaŋtu?